إلا الله لا إله إلا الله إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إله إلا الله لا إله إلا الله إله إلا الله لا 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 إله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله إله إلا الله لا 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 إله إلا الله محمد رسول الله سلام الله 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 صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الإله أبتدي دعائي ومهربي إليه والتجائي حمدا له به عليه منه ولا يفيق غيره إلا عنه بالصلاة والسلام أبدا على الذي بعث للناس محمد المصطفى من خلقه والمجتبى له من أهل قربه وآل وصحب الكرام ما دعا بل بقلب الاضطراب وسعى. يا ربنا أسألك باسم الذات وبالذي حواه من صفاته بالأعظم الأفخم من أسمائك وسره المكنون في عليائك وبالذي جرت به الأفلاك وخضعت لقدره الأملاك. في أسرار
صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الخليفة من جليشير محمد البشير منتقى طه شيخ عمر الفوتي رضي الله عنه هاي تيشير محمد المدني منتقى أحمد منتقى شيخ عمر خادم الحضرة العمرية إذن دعنا الخليفة من دين فوت السنغال ceerno hamdou rabbi madina jaaɓe teddiniraɗo ñalawma o teddiniraɗo ɗiɗo ñalawmaji mawlana cheikh oumarul fouti khalifa makko mawɗa idris e dendagal miñiraɓe e dendagal almumum e dendagal fuutankoɓe e dendagal sénégal e dendagal aduna o foof ko julɓe mbawi wonde yo allah rufi mumen jaam jaam o kadi duumo oɗo ceernaje gonande en sababu ndeɗo jonde oɗo ziyara ceerno moutaka saïdou makki nouru cheikh oumar radiyallahu taala anhu yo allah renmo reena en suuramo suura en ɓamtamo ɓamta en wondude e ɓesguji men e ɓesguji julɓe kala hokka en daranade ɗiɗo ñalawmaji kala hitande yo allah hokka en tawtorede ni mbuuri hay yeeso mum barke rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam waɗen heeriɓe abou cheikhuna tidiane radiyallahu anhu sabu koye formation ceerno saïdou nour radiyallahu anhu bam makko jeeya koye ɓe ceerno saïdou nour radiyallahu anhu formi ko ɓi miñum mo jiidi yumme baba nde bam makko maayi kanko ceerno saydou makki habibou en kamɓe fof o addi yiɓe eɓe goni sukaɓe o nehiɓe e formation makko kala ko daña ko caɓu ceerno saïdou radiyallahu anhu kala ko jiiɗa ɗo ko golle ceerno saydou nour radiyallahu anhu ceerno saydou makki o woni ɓi ceerno saydou nour o woni gonɗo less muɗum gila omo enta haw resi ko ceerno saydou nour radiyallahu anhu resnimo ha o dañi sukaɓe kamɓe fof ko yeeso ceerno saydou nouru nde ceerno saydou nouru yahata accirimo ceerno muntaka ahmad muntaka cheikh oumar ceerno muntaka ahmad muntaka cheikh oumar khalifa ceerno saydou nour cheikh oumar khalifa cheikh oumar kadi e hoore mum on wontide mabɓe o rendinde e gurdam mume e formation mo ceerno saydou nour formimo o e formation mo ceerno muntaka formimo o ɗum allah heddi ɗo kala jaɗaɗo ma dañ hen ma dañ hen o wi ko innira ñalawma o ko jinnaɗo men ceerno men khalifa men fof men ceerno hamdou rabbi madina jayɓe o wi minen de min gandirimo koko kalɗen ko joni kanko woni lawol makko juurgol ko yaade jama o juulay zawiya makko he o ruttoɗo janguinta ɗo o ala lawol gongol sana juureyade ceerno makko seydi alhaji malik sy radiallahu anhu walla seremɓe janguinnoɓe mo ɓe ceerno mouhammad bocar ka radiallahu anhu ceerno aliou ɓokki jawe ngol lawol de o woppani ɗum ko ɗiɗo wondi yante makko goni tato soɓe naati ladde waktu o yoni o wiyata ko juulen mbaɗen wasifa ɗum tan woni haaju makko o meeɗa ɗum tardude e gurdam makko on jarama noon إذ له الحول والطول تال لقد فاز من في
وفي مدحه ثم ذكره والله شيخ عمر لقد فاز من في مدحه ثم ذكره لا إله إلا الله وفي صدق حب في دتا عمري شيخ عمر وفي نصر ما قد سن والله في كل أسري لقد فات قوما فضل زوار قبره eɗen jetta eɗen duwono eɗen juuro moƴƴuɓe men mawɓe men jinnaɓe men tedduɓe men arɓe hufde ene oɗo hadara jinnaɗo men ceerno yahya ba hafidahu llahu wa ra'ahu wa ayyadahu wa nasara yo allah subhanahu wa taala heddumo ko juuti o ɓooya dusde l'islam o ɓooya wallude l'islam o ɓooya daranade fuutankoɓe o ɓooya wallude fuutankoɓe eɗen mbiyamo allah jarama o jarama yiyeede muɗa e hadara jinnaɗo men ceerno saidou makki ɗum ɗo ko wonde aadiyanke e rende aadi mo o aadodirno e oɗo mawɗo allah nawi ɗum omo daara ɓesgu muɗum ne heddi omo andi o jahani ko birniɗo ceerno yahya yo allah yoɓe moƴƴere baba min calminima min juurimama ko ɗon ndewaten juuroɗen dendagal hadara o kala ceerno men ceerno abdoulkadir mo ceerno mouhammad bocar kane so tawi wiyama ceerno mouhammad bocar sikki ala eɗen gandi ko fuutanke jiɗɗo fuutankagal teddirɗo fuutankagal ittanɗo gueɗal cheikh alhaji oumar al fouti saabu eɗen gandi ceerno mouhammad bocar dendagal ko haali e qasidaji makko ko haali e jinnaɗo men cheikh alhaji oumar al fouti sa daari o way kono namdaɗo wona qasida o fof jiɗmi haalde cuhlumi hen ko seeɗa o way kono namdaɗo an kam hol gurdam cheikh oumar duuɓi wuuri hol seeranɓe cheikh oumar holko reeni e defte walla e fannuji o jaabi ɗum e qasida dabɓo o rendini ɗum e qasida dabɓo o haali aynu o capanɗe jeeɗiɗi o haali mim o capannayyi o haali ra o temeɗɗe ɗiɗi o wi aynu o woni gurdam cheikh alhaji oumar al fouti mim o woni seeranɓe cheikh alhaji oumar al fouti o wi ra o woni fannuji walla defte ɗe cheikh alhaji oumar al fouti radiallahu anhu reeni kono ay ɗo ko ngal ɗo dama jiɗɗen natirde juurade musidɗo men giɗo men tedduɗo men karaysiro men tanum cheikh alhaji oumar cuɓaɗo e nder taniraɓe cheikh alhaji oumar o wi o salmini ɓesgu cheikhu oumarul fouti gonguɗo o ardini e salminandu sharifaɓe ɓe taniraɓe rasulu sallllahu alayhi wa sallam yo allah jaɓan en golle ɗe amin yo won dewal allah jaɓangal amin yo won dewal allah jaɓangal amin annabi sallllahu alayhi wa sallam ko wi ko so neɗɗo ruttima e joomum kala kene gollatno daña baraji taƴi so wona gueɗe tati ene jeeya hen woppude ɓiɗɗo moƴƴo ene duwono ɗum caggal ɗum woni nde ɗo jonde wa dhakkir fa inna dhicra tanfa'u lmuminin nde ɗo ko jonde siftorde alhamdulillahi ɓesgu ɗaccagu ngu alhamdulillahi ɓe mbaɗi ko annabi sallllahu alayhi wa sallam yamirnoɓe ko yo allah jaabu duwaw amin ɓe mballi en enen fof rendude e maɓɓe duwoɗen koɓe duwi e ko duwiɗen fof yo allah jaabo yo pele ɗe gon pele kumtirɗe haaju ceerno wi en janngu fatiha salatul fatiha ayatal kursi yo allah jaɓani en amin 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 tuute yalla jaban en ألف لام را تلك آيات الكتاب وقرآن مبين
ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل فسوف يعلمون وما أهلكنا من قرية إلا ولها كتاب معلوم ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون لو ما تأتينا بالملائكة إن كنت من الصادقين ما تنزل الملائكة إلا بالحق وما كانوا إذا منظرين إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون صدق الله مولانا العظيم وارزقني بالتوفيق والعناية والهدى والرشاد واجعله لجميع المسلمين في أنحاء المأمورة bandiraɓe julɓe bandiraɓe l'islam bandiraɓe enɗam bandiraɓe aqida bandiraɓe ɗariqa onon fof on calminama on juurama on ñagama duwaw on neldama duwaw ceerno Muntaga Makki ceerno Muntaga Saydou Makki Nourou Cheikh Oumar khalifa ceerno Hamdou Rabbi Ndiaye alhaji Idriss Ndiaye o nini miñiraɓe makko o yamiri dendagal almuɓe ceerno Hamdou fof no potirno e dairaji ɗi pop yo ngar lomtoma ga jottina salminago makko e ma an ceerno Muntaga Saïd Makki Nourou Cheikh Oumar ɗum noon khalifa o ene salminma omo juuroma omo ñaagoma duwaw o neldima duwaw miñiraɓe makko arɓe ɓe noon woni ceerno Mody Hamidou Ndiaye e ceerno Yahya Ndiaye e ceerno Modou Alimo Ndiaye e ceerno Amadou Nene Ndiaye kamɓe ngari eɓe lomtimo ga eɓe lomti galle ceerno Hamdou fof no fotirno eɓe lomti ɓesgu ceerno Hamdou fof no fotirno e ñalawma he fa tabarakallahu dairaji rewɓe ɓe e worɓe ɓe pop ɓe ngari ɓe tawtorama ñalawma o nde wonno ñalawma o ko ñalawma nurduɗo ko ñalawma tedduɗo ko ñalawma l'islam ko ñalawma iman ko ñalawma ihsan Muntaga Saïdou Muntaga Ahmad Muntaga Cheikh Oumar omon ɗo jooɗi ceerno Muntaga ina yettamo ina bismomo ina duwonomo Allah addimo ceerno Muntaga weltima e garal makko ko noonne kay ɓesgu jinnaɓe men ceerno Sambato Kanel ceerno Muntaga eɗen gandi ko toon heeɓi ijasa alqur'ana ko toon ceerno Muntaga ɓaari qur'ana wadde ɓe ngari yoɓnude ñalawma o ɓe ngari sinkude ñalawma o ɓe ngari duwanade ceerno Muntaga e ñalawma o ceerno Muntaga ne yetta ɓe ene duwanoɓe ko noonne kay Serigne Dame Mbacké kiɗo xamanteni mu ngi jóge Touba di setu sëñ Salihu Mbacké ceerno Muntaga mu ngi lay sant di la gërëm di la tatagal di la ñaanal yàlla ci sa taxawaay bu rafet di la sant ndax li nga def rëy na sa jëf tamit rafet qudwatul anbiya qudwatul awliya wal atqiya السيد
السيد كرمو منتقى سيدو مكي نور شيخ عمر تارو، السادة الأجلاء، منظمي هذه المناسبة الميمونة، العلماء الأفاضل، ضيوف هذا الملتقى البهيج، أولياء الله القادمين ملبين لدعوة إخوانهم العلماء الجهابذة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إنه لشرف لي أن ينتدبني معالي الوزير الأمين العام للشؤون الدينية لتمثيل جمهورية غينيا في فعاليات إحياء ذكرى المجيدة للعلامة المرابط على ثغور الإسلام وعلى كل من آمن به من هذا الوجود. وبعد، أيها الأحباب، إخوة العقيدة الإسلامية، إخوة الإيمان، باسم كل آل بيت الرسول صلى الله عليه وسلم ألقي هذه الكلمات التي ستكون موجزة إن شاء الله. بندراب، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذن الحمد لله رب العالمين. جبتوا دنغودني الله إذا كنغودي كبادي وياما كلهم تعالي قال لنا الله صلى الله عليه وسلم ونبلو أبيك من وني مولو أدنت من جبتوا كنغول كنا ستويب هذا الشيخ عمر بابا أبلا لمن ننبو البركة ما الله جارما أجارما أولني من سبب مجو أرد حور دينغال دو دنتال شيخ عمر الفوتي ولي يعلم من لا ولي كهي غوت وداني قولي كهي غوت قولاني أنا فوف إدن غانددوم نوتا دي نودانغو أون نون كمالو إن شاء الله سفينة مكو سعادة أو إن الفوف يعلناني إن مكو وتجنا إن قعدنا قادا دانغ الجديل وتجنا إن جنب يوم القيامة الصراط حانات الجنة كد إن مكو رهم القدور التي تهدي الأنام هدى هم البهورية تدمو بخير جن سيدنا رساد سعود سعيد نينا دي أم بكتي نينا تيهو بمو تيهو تجاكاي بي نينا تيهو سا خليفة سنرار المريد موسى منتقى مبكي نينا يالنا في يك تبير نينا سيد منتقى بيغا خمني مو في توغا يسرين توبا نينا مو وخم نتيوال كو في نينا جيرنا منتقى مين نينا كل وخي لغي دélégation bi mu def ñëw Touba neena ñëw ba ca moom neena xamal ko bis bi ak tolluwaayu bis bi neena mu fas yéene woon ànd ko ak moom neena sëñ Muntaxa neena bég na ci neena ñu seedeel mbooloo bi di nuyu képp koo xam ne suñu borom subhanahu wa taala may na la tawfeexu nga teew fii ci tànt bi wala nga ñëw ci bis bi di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo yi suñu sëriñ suñu xarit muy Thierno Mountaga Seydou Macky mii nga xam ne tey moom moo woote bis bi di jël nuyoo bi teg ko ci loxoom mu nuyul ñu njabootu Cheikh El Hadj Oumar Foutiyou di nga xam ne yëpp teew nañ fi te mu doon lim boo xam ne bari na loolu macha allah
di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér. di nuyu Serigne Dame Mbacké mi nga xam ne moom moo fi ñëw ci ndigalu le khalife général des mourides Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké ñu ngi koy ngol juutata ko wajibi tan addantamin yettinde sona ɗum ko fonno haalede fof haalama so ñalawma hertinanama Cheikh Oumar radiallahu taala anhu wona ñalawma Sénégal tan wona ñalawma Afrique ko ñalawma insaniya kala ɗo wiyete adamankagal Cheikh Oumar ko golli hen ko aduna o fof ina heɓa hen hoore mum kono heeroraɗo Cheikh Oumar ɗo wuuri ɗo gurdam makko so tawi en teskima hen Allah yeeɗi Sénégal kam Cheikh Oumar feŋde e Sénégal kono batteji Cheikh Oumar Sénégal mbeɗe sikki ɓuuri famdude hen ko Afrique jogui hen ko so on ñalawma waɗama ñalawma goto eɗen gandi heƴata saka kadi wona ñalawma o fof ko waktuyel tan haajuji ɗe keewi no alhaaliji joɗoriɗi woni wajibu mi yettina konngol ceero men ceero Yousuf mo ceero Oumar Baba Ly Kane ene mbiyata ceero Oumar Guilon e khalifa makko kanko gardumi hanki o sa'a jamma min naati wuro ngo ɗimmitta ɗum ko ɓesgu ceero Samba Kanel so tawama ɗo alhamdulillahi ceero men ceero Mountaga teddungal ngal Allah waɗanimo jibilla tan ngal Allah rokkimo fof ina jeeya ko ɓuri mawnude hen dangal mo ina askino faade e Cheikh Oumar nde wonno sambi Cheikh Oumar gonga eɗen jogui gueɗe e Fouta tawi Cheikh Oumar yaadani e men kono ha hande en jaltani hen Cheikh Oumar yaadani e men e gueɗe e Fouta ha hande en jaltani hen so tawi eɗen janga Cheikh Oumar radiallahu taala anhu ziyara sakket ɗo konngol ngol mi haali ɗum sa'a fof kadi ne haala ine haalte foti ganden Cheikh Oumar mo ala gawal Cheikh Oumar mo ala silama Cheikh Oumar mo ala fetel ganden Cheikh Oumar joom deftere joom course joom hakkille sibo gurdam makko hatta kalima almujahid kaalen kono jihad o mbaɗen tarif makko celluɗo ha yimɓe ganda holko wiira mujahidu jihad to arab lugatan istilahan yimɓe yo pammina ɗum sibo aduna o ɗo yahata ɗo hatta konngol ngol alam o ine hulamo an wi ala sayri zamani ka sir ƴeewen jaaɗen e zamanu o kono zamanu o wawa yehede tan e men ha ƴeewen Cheikh Oumar hanki hoko ittimo ga yali ko jihadi imminimo tan yaada omo haɓra yimɓe ɓe maɓɓe gona julɓe hay goto wawa addude dalil ko immini Cheikh Oumar sigo o windani o haalani ko woɓɓe haalɓe e makko ɓe kaali ɗum wona kanko haalani kono sa ƴeewi a waɗi mutaba sira makko a waɗi hen analyse aji mawɗi a andat hadaf goɗɗo gimminoɗomo wona jihadi o heptormo nde wonno kala feere moƴƴere sa yiɗi wadde réalisé feere ma biɗo ine falo nden feere e mumen haɓani ɓe so wona noon wiɓe ine haɗama ko watta ko haare juuɗe hakkude makko e ɓen ɗon ete hay caggal haare won haɓɓe mo ha gasni kono caggal ɗum o resi sukaɓe mumen o resi e galleji mabɓe est ce que ko kaɓiɗo jomum est ce que ko gañɗo jomum Cheikh Oumar yiɗno ko Afrique o foof wona leydi wotiri tawi yimɓe ɓe mona neɗɗo goto anniya goto huccitande wotere so dañanoma waɗa noon alhamdulillahi rabbil alamin ceero Mountaga Allah jarama a jarama caggal bandiraɓe tedduɓe bandiraɓe neɗɗaɓe hay so wona julɓe ko kalɗon ɗo ko wurdude e jam e nder aduna he foti ka julɗo walla ka catholique walla ka juif walla koye diina goɗɗo joƴata hay soko a keefeero ɗum ɗon ko hunde mawde kono hade winade hen seeɗa mi wiya on tan min gari ɗo e yamirore bammon o wi ko wato mi wimo ko khalifa galle Cheikh Oumar
o wimi ko wiyam bam mun ɓesmu Cheikh Oumar o wi khilafa o kala goto e mon o acciri ɗum e galle bam mun yo won hen khalifa yo fewnu galle o moƴƴina so tawi kanko o ari o wallita jomum e fewnude galle bam kono so ñalawma Cheikh Oumar ari onon fof ndente ngaron mawni noon Cheikh Oumar mi ardi e miñam giɗam sehilam ceerno Saïdou Nour taal mo ngannduɗaa ko ɓii ceerno Bachirou Mountaga Daha Cheikh Oumar راكي العين واللب فسر نحوه واكسده في الأرض تضرب ودع كل ما تهواه خلفك تورب إليه السوى بالسوق والإسك تغرب ببهرة نور ظلمة القلب يخرب تسارك في إدراكه الطرف والقلب به فاقتدي لا تلتفت لك همة إلى غيره ولغير دير ونقمة والنور والباقي ظلام وهمة بدا وبقاء الأرض ظلم وظلمة فزال الدياجي وانجلى الظلم والحرب ففي حمله آي وبشرى ونعمة يد مكو مكو إنه ويا شيرنو منتغى فصونا نفور باب ونفي شيرنو منتغى ويما البركة الله البركة ما ويما وحال هون نون هكوني يمبي باب kanko colonel Doudou Diallo ngolɗo nde ɓe jahata jeeri ɓe tampi sabu otoji kanko noon ceerno Mountakha wi meeɗa wiide neɗɗo hokkam mo meeɗa jottodirde e neɗɗo haa mbimami waɗanam meeɗa wadde hay gotol on ala neɗɗo mo meeɗi joddade musidɗo makko ha o wi ɗum waɗanam woni sababu noon ko jotodiraɓe ɓe nde wonno ko moƴƴuɓe ko haaraysireɓe ɓe mbaɗante ha ɗon ka wiide ni waɗnam ɗum alhamdulillahi rabbil alamina kanko noon ceerno wi haalanimo so yeehi Guine inchallahu ko adi ziyara na arta ko yahata jeeri ko otoji ɗi dabaji ɗi yo neldu ɗum ceerno immo Guine ara ga min jaara jeeri o haalni ɗum colonel ɗum noon so yeehi yo waɗɗum inchallah kadi o nimsitta inchallahu o waɗanta ko Cheikh Oumar so wonti ko kanko tan so hokkimo o perti jawdi makko kono baɗanowo Allah baɗanɗo Allah on pertata jawdi mum oyi ɗum noon o haali ɗum ɗo ɓaɗutta sabu woni ko hankkadi koye timmude kono enen pop eɗen gandi ɓiɓɓe Cheikh Oumar pop ceerno maɓɓe ko Amadou Cheikh Oumar taniraɓe Cheikh Oumar pop ceerno maɓɓe ko ceerno Saïdou Nourou Cheikh Oumar ceerno Saïdou Nourou Cheikh Oumar nan ɗo joddi e men Madani Abdoul Aziz mo ceerno Saïdou Nourou Cheikh Oumar taniraɓe maɓɓe nini jiidi yummo e baaba kadi bam makko alano sehil e ɓiɓɓe Cheikh Oumar pop sona bam makko bam ceerno Mountakha Saïdou ɓe kadi yewtidiɓe kadi o yawani on oɗon gandi kadi omo andi on oɗon gandi omo andi on oɗon gandi omo andi on wonko woni hakkude mon wonani hakkude mon e hay goto kadi ko Allah meho woni ɗon sabu rendude ceerno wi ñaaguima Allah toɗo yo Allah nawtu on e jaam kadi aadi hakkude men o inchallahu mawla somin guuri emen celli emin gondi e hakkillaji amen on aadi firtotako mukko ala pop ko firtata on aadi inchallahu mawla joni hankadi noon musidɓe ɓe pop ceerno wi musidɓe alhaali o pop timmi ceerno Hamidou Ɓan ko joni jettiɗa min jiɗi ñaagade duwaw kono min
emin mbawa ñagade duwaw taw an konngol maɗa arani konngol ma kono foore julɓe yimɓeɓe ba tampi hankadi kono hankadi omo andi yimɓeɓe cofti saabu garal maɗa ceerno nena mu ngi sant croix rouge mu ngi sant police sécurité bi yëpp sëñ bi mu ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal yàlla ceerno nena mu ngi sant chaine yi fi daje yëpp média bi kadi ko heen tan ɓe jiɗi heddade ko ɓe muynina e cheikhu oumar ko yoɓe gon almuɓe cheikhu oumar debbo heen gorko heen suka heen mawɗo heen kamɓe fof yoɓe jiiruɓe cheikhu oumar ala ko haali haala noon nde allah waddi en e khalifa o allah waɗi gilli hakkunde men e makko kaɓɓuɗen ɓoggu fatiha salatul fatihi mbatten hen fidawo yo allah yurmo yaafo kanko lamin e dendagal maɓe julɓe kala bisimillahi آمين آمين يا رب سيدي عبد الفتاح صار الدائرة